assalamu aleykum bandiraɓe, on calminama, on jurama. Ko Oumar Coftal ɓalli are mon. Bandiraɓe, eɗen jogiiɗo gueɗe ko haalate Barça. Min kaala kadi haala Champions League e haala oɗo match mo Barça zuude Celta Vigo. Bandiraɓe, kadi kaalen kadi Xabi Hernandez ko entraînement Barça. Xabi Hernandez onon fof eɗen gandi holgonɗo Xabi Hernandez, eɗen gandi to ummi, eɗen gandi kadi o yalti ko academy Barça, ko toon o yalti joueur Barça équipe mawɗo o o zuude Barça duuɓi kewɗi quoi. O gagnimo ko heewi e Barça, jooni o gagnimo koppuji kewɗi, o gagnimo kam 25 koppuji e Barça. Kadi o hankadino o yalti Barça ko hakkunde on e 2014 kadi o yehi hedde Qatar toon o zuwanno, o zuwi toon kam duuɓi 3 kadi har makko wonde entraînement Qatar kam, hammakko wonde entraînement Qatar o zuwi toon. Ten kadi entraînement Qatar o waɗi ɗon gueɗe kewɗe, kañumne o changi équipe o, changi mentality équipe mo oɗon zuudata ko kanki hokki oɗon équipe ko jogi joni ko. O dañimo toon kam koppuji jeeɗiɗi o dañi Qatar. Ten kadi Qatar équipe o no zurat ni philosophy Barça joni kam ko entraînement Barça. O kadi jehen hedde Champions League Barcelona zuude équipe biteɗo Dominicia, kono no Barça zuude ni fewani waɗa normal par ce que ɓe opportunité maɓe perdata ɗini keewi. Ɓe zuwi football maɓɓe kamɓe jogino balo, kono ha joni eɗen keddora hunde. Ha joni équipe o zuwata comme no équipe mawɗo ni, presque défense men o moƴƴani haydara. Défense o kadi no sohli wallede, ni caɗele défense o ne woodi ɗon ne feewi ko ɗum woni caɗele men e Barça. Kadi no zuudeten ni min ronki famde ko kewi ko mentality zuuduji ɗi moƴƴani, presque entraîneur mo jawɗi comme ha joni ko mentality kumon zuuduji jogi, presque noɓe zuudat ni a ronkata famde koɓe zuwata. Oɗo ari Dembele kañumne zuwi, kadi hay Ansu Fati nanne golo, kono premier mi-temps o kamɓe jogino ɗum ɗoji opportunité uji nannude, kono ɓe mbaɗani ɗum. Ɓe mbaɗi bal maɓɓe kam joni kam ko yaade tan ko Barça waɗa ko ha joni ɓe cohli change ɗum. Après deuxième mi-temps o kamɓe mbaɗi relax ne feewi. Caɗele deuxième mi-temps o ha joni eɗen jogi ɗum. Ten kadi so wona wonen gueɗe ko oɗo joɗi Vanga kañum wonno ɗon, wonon gueɗe mo change tan o nanni oɗo Dembele zuruji mo nanndi. Après Dembele o kañum change match o no feewi, ko naati ko change match o joni Barça ɗum noni yimɓe cikkano oɗo Ansu Fati ko gañuno, holɓini yimɓe seeɗa kam no yaniri ni. Kadi o nanni bi makko joni noon oɗo yaltinimo. Après Dembele kañum zuwi match kadi hay kañumne de nanɗon kono match o kam wona min mi yiɗa ɗum, presque ɓe mbawi weltade gañi match o, kono no zurini weltani. O kadi jehen La Liga Barcelona zuude oɗo Celta Vigo
premier mita Barcelona ko kanyum jogino ballo ko kanyum wadi bal mum jogino possession ballo fof tenker be nani biyuji tati be nani baluji tati premier mita o kadi equipe zui normal oɗo Celta hokkeɓe caler han ko premier fuɗɗore nde 4 minutes e match o jonon kono kam ko heddi ko Barcelona jogi balo Barcelona waɗi game o match o joni kam kadi woni caɗele ɗe ko donkumi famde ko deuxième mi-temps o haydara Barça zuwani haydara Barça waɗani par ce que ƴewnoɓe jaltiri ni an premier mi-temps aɗa gagno 3-0 aɗa gagno 3-0 deuxième mi-temps donka zuude kula ko kuleten enen ken Barcelona holko wulete défense men moƴƴani haydara waɗani défense mero no moƴƴani haydara waɗani oɗo match ponnoɗen ko gagnademo konon gagnaki goppen Celta nanno biyuji tati eɗen ƴeewa tan défense men haydara waɗani haydara équipe o waɗani deuxième mi-temps o Celta Vigo nanno men biyuji tati ɗum ko normal ɗum wona normal eɗen jogui caɗele no feewi tan ka ɗum wona normal ko ɗum tagi hanki mbiɗa sekno no feewi presque 3-0 goppen ɗum yaha 3-0 goppen yaha ɗum wona normal haydara par ce que fotano wonde ɗum woni caɗele men ko ɗeɗo eɗen gandi Xabi Hernandez en jogui caɗele mawɗe changeur mental ɗi oɗo kip ko ɗum sohla par ce que oɗo kip mental ɗi no zurat ni wona normal wona kip mawɗo zuwata oɗo Barça mo jimi hanki no wona weltare wonɗo mbiɗi sekno hanki no feewi par ce que ko jimi ko ɓeɗo zuruji wona normal ɗum wona Barça foti wadde gaysi ko ni tan wonko heddi ko Xabi aɗa andi ko mbatta aɗa jogui caɗele mawɗe kono min belti ko garɗa ko min belti ko jaɓɗa arde ko aɗa andi kam an ko mbatta aɗa andi an ko foti waɗede joni kam mbawmi ñagade ko kala jiɗɗo kuule ko yo waɗ Xabi support yo muñ Xabi yo hollu Xabi kañum ne yiɗi ɗum presque ko Xabi en wawi wadde ɗo gueɗe mo jiɗɗen sen goppimo liggo normal sen goppimo waɗa haaji makko omo andi ko waɗata omo andi club o ɗo joni heddi ko enen goppemo o liggo enen goppemo o waɗa liggey makko so wona ɗum moƴƴita e jiiɗa Xabi wona Lampard garɗo Chelsea rewum wona ɗum jiɗɗen ko Xabi ko yo are Barcelona yo change équipe o yo change mentality yo change ko foti change fof yo change doctoreɓe wonɓe ɗon ɓe waɗoɓe préparation jouruji fof yo change wadde yumma kanko mo hooli ko nden mbawɗen yaade yes par ce que heddi ko eɗen jogui yimɓe hewɓe gañiɓe e Barça jouruji kewɗi en gañi ɗum wona normal bandiraɓe ko ni tan hande woni on calminama on juurama goto fof inde e yettode mum kodi ko Oumar Coftal Ɓalli
aremon ha gongol inchallah mi samminimon goto fof inde e yettode. Inde yettode mon gongol inchallah.